weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to camɓe gori abdallah jeeri diaba galoya ko on waktu yoni ha to haalirde matam e kagulade kabaruji men coftal ɓalli puɗɗortoɗen tigui koto dowla mauritanie kalen tigui haala kawguel gorgol hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati to Togo bismoɗen ceerno Djiby Dieng France Espagne ceerno Seydou Ba Allemagne Italie ceerno Bouye Sow musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni joni jaajnoren jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e amde ɗiɗi setto ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati no mbirunoɗen e gardidi kabaruji meɗen puɗɗortoɗen tigui koto dowlo Mauritanie kalen tigui haala jinccudi kawguel Brakna gorgol jafoɗon ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati fimbo ko kañum tigui huccitno e ɗal haya ko fimbo foliɓe loggi ɗiɗi e gotel togomaji jaɓɓinomo tulel ko tokomaji fooli loggel gotel e diga gori e silla mbaddi ko ɗekki gotel e gotel ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi hakkude Racine Club mo ka hayde e Sinthiane Padral luural waɗino e pottital Limam Sport e jinga kono jinga tirama forfait ko ɗum saabi tigui pottital Jowol e Sinthiou Boumaka faɓɓitede ha ñande jeeɗiɗi setto so weeli Allah sen gummima to dowla Mauritanie ma en jatigui ha to Togo jabɓoɗen ceerno Djiby Dieng ko fati tigui e championnat national mo dowla Togo tige ceerno Gueladio Sow Allah jarama no mbiruɗa ni ko jowiti e championnat national mo leydi Togo première division fetti tigui oɗo weekend ko jowiti e 22e muɗum journée jencuɗi muɗum noon ko niyete lelori AS Oter mo Lomé ko kañum huccodirno e AS Seka mo Kara ɓe mbaɗi ko ɗekki ndiga e ndiga AS Togo Port mo Lomé huccodirno ko e Semasi mo Sokode ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel e gotel Fouadan mo Dapan kañum jaɓɓino ko Agaza mo Lomé ko Fouadan noon foliɓe nder dengal muɗum loggol gotol e ndiga hakkude Bikenti e Dynamique Togolais ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel e gotel Espoir mo Thiévier kañum jaɓɓino ko ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni Gomido mo Palimé ɓe mbaɗi ko ɗekki ndiga e ndiga Maranata mo Fekpo kañum huccodirno ko e Koroki mo Metete ko Maranata noon foliɓe loggol gotol e ndiga Unisport mo Sokode jaɓɓino ko ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni Ange de Noce ɓe mbaɗi noon ko ɗekki ndiga e ndiga ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni Asco mo Kara kañum jaɓɓino ko Kotoko mo Lavier ko Asco mo Kara noon foliɓe loggi nayyi e ndiga so tawi noon en kaali e doggol ngol ardi ko ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni Gomido mo Palimé aɓe jogui kene tolni e capanɗe nayyi e joyi toɓɓere deuxiéme place o woni toon ko Koroki mo Metete ene jogui kene tolni e capanɗe nayyi e nayyi toɓɓere troisiéme woni toon ko Semasi mo Sokode aɓe jogui kene tolni e capanɗe nayyi e goho toɓɓere rewi hen ko ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni AS Togo Port ko kañum woni quatriéme ene jogui kene tolni e capanɗe tati e jeenayyi toɓɓere ciftinen noon AS Togo Port ene jogui match de retard goto mo suwa taw fettude Dynamique Togolais kañum woni ko cinquiéme ene jogui kene tolni e capanɗe tati e jeenayyi toɓɓere so tawi noon en kaali to banggue less to woni to zone de relégation to woni 14e ko ɓeɗo ɓe ganduɗa ko kañumen goni Unisport mo Sokode ɓe jogui ko toɓɓe nogas rewi hen ko Espoir mo Thiévier ko kañum woni 15e ɓe jogui ko toɓɓe sappo e jeenayyi to daddato noon woni toon ko Kotoko mo Lavier kamɓe noon ɓe jogui tan ko toɓɓe jeetati ceerno Gueladio Sow ko ɗum tigui woni ko kemnoɗen tongude ko yowiti e 22e journée première division championnat national mo leydi Togo Allah jarama ceerno Djiby Dieng sen gummima to Togo ma en jatigui ha to dowla Europe kalen tigui haala nayɓel jaaɓe hatirde Ligue des champions d'Europe taw tigui ko jahol ñande tati setto woni janggo jamdi sappo e jeetati pawdi hojomaji capanɗe nayyi e joyyi Juventus ko kañum tigui jogori jaɓɓade Real Madrid ko on saaha tigui FC Séville huccitta e Bayern Munich ñande alarba nayyi setto Barcelone ma jabbo AS Roma jamdi sappo e jeetati pawdi hojomaji capanɗe nayyi e joyyi caggal ɗum e on saaha tigui Liverpool mo Sadio Mané huccitta e Manchester City duttol ngol ko ñande sappo e go setto ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati so weeli Allah ha joni keddotoɗen koto dowla Europe kalen tigui e juncudi
Ligue 1 mo dowla France taw tigi koye sawtowol ceerno saydou ba jaam ñalli yawur seydi soh ceerno guelajo soh jaam ñalle moon weltare ɓiɓe fulɓe anndu diine ma kabaruji men coftal balle jeyaten ko toon to leydi France ko fate Ligue 1 mo dowla France e ñalgu capanɗe tati e goo ñande aset ko Dijon ko kañum tigi jaɓɓi Marseille ko Marseille kay heeɓi folde Dijon e galle mumen loggi tati e wondude loggel gotel ñande alet ko Lyon ko kañum jaɓɓino Toulouse ko Lyon kay heeɓi folde Toulouse loggi ɗiɗi e ndiga Strasbourg ko kañum jaɓɓino Metz ɓe mbaddi ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi Montpellier ko kañum yilloyno Caen ko Montpellier kay heeɓi folde Caen loggi tati e wondude gotel Amiens ko kañum yilloyno tonto Lille ko Amiens kay heeɓi folde Lille loggel gotel e ndiga 3 ko kañum jaɓɓino Nice kay heeɓi folde 3 e dingral mumen loggi ɗiɗi e wondude ndiga Saint-Étienne ko kañum kay yano ha tonto Nantes ko Nantes kay heeɓi folede loggi tati e wondude ndiga taw kadi koye nder dingral mabɓe ɓe piya Guingamp ko kañum jaɓɓino Bordeaux kay heeɓi folede loggi ɗiɗi e wondude gotel taw kadi ko Guingamp fiiɓe ko fati ko wiyete deggotiral walla mbiyen classement ha joni kay ko oɗo équipe biyeteɗo PSG ko kañum kay ardi yeeso e jogade toɓɓe capanɗe jeetati e tati oɗo équipe biyeteɗo Montpellier walla kadi mbiyen Monaco ko kañum woni ɗimmo e jogade toɓɓe capanɗe jeegom Marseille ko kañum woni tataɓo jogade toɓɓe capanɗe jeegom e ɗiɗi Lyon woni nayaɓo e jogade toɓɓe capanɗe jeegom Montpellier kañum woni joyaɓo e jogade toɓɓe capanɗe nayyi e joyyi ko fate classement meilleur buteur ha joni kay ko oɗo biyeteɗo Cavani ko kañum kay woni yeeso e jogade bituji nogas e nayyi taw kadi o jooɗi ko toon to équipe PSG Neymar woni ɗimmo taw kadi jooɗi ko toon to équipe PSG e jogade bituji sappo e jeenayyi Falcao ko kañum woni tataɓo e jogade bituji sappo e jeeɗiɗi taw jooɗi ko toon to Monaco sen gummima toon to leydi France ma en jaɓan toon to leydi Espagne kalen ko fate Liga mo dowla Espagne seydi ba koto dowla Espagne tigi paden kalen haala Liga mo dowla Espagne seydi so ceerno guelajo so ko noon tigi ko kalɗa ko mbiyaten ko toon to leydi Espagne kalen ko fate Liga mo dowla Espagne e ñalngu capanɗe tati ɓiijo ñande aset ko FC Séville kañum jaɓɓino FC Barcelone ɓe mbaddi ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi Real Madrid ko kañum kay yano ha toon to Las Palmas Real Madrid heeɓi folde Las Palmas loggi tati e wondude ndiga Athletic Bilbao ko kañum jaɓɓino Celta Vigo ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel Gérone FC ko kañum jaɓɓino Levante ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel ñande alet ko Atlético Madrid ko kañum jaɓɓino La Corogne kay heeɓi folede loggel gotel e ndiga Eibar ko kañum jaɓɓino Real Sociedad ɓe mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga Malaga ko kañum jaɓɓino Villarreal ɓe mbaddi ko gotel taw kadi ko Malaga heeɓi folde Villarreal loggel gotel e wondude ndiga FC Valence ko kañum yano ha toon to Leganés ko FC Valence heeɓi folde Leganés e galle mumen loggel gotel e ndiga Espagnol Barcelone ko kañum tigi jaɓɓino Alaves ɓe mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga ko fati deggotiral walla mbiyen classement ha joni kay ko FC Barcelone heeɓi yeeso e jogade toɓɓe capanɗe jeeɗiɗi e jeegom Atlético Madrid ko kañum woni ɗimmo e jogade toɓɓe capanɗe jeegom e jeeɗiɗi Real Madrid woni tataɓo e jogade toɓɓe capanɗe jeegom e tati FC Valence woni nayaɓo e jogade toɓɓe capanɗe jeegom e ɗiɗi Villarreal woni joyaɓo e jogade toɓɓe capanɗe nayyi e jeeɗiɗi ko fate deggotiral taw kadi ko meilleur buteur ko oɗo biyeteɗo Messi taw kadi joni ko toon to équipe FC Barcelone jogui bituji nogas e jeegom rewe makko Suarez taw kadi joni ko toon to équipe Barcelone jogui bituji nogas e ɗiɗi Cristiano Ronaldo taw kadi joni ko toon to Real Madrid ko kañum woni tataɓo e jogade bituji nogas e ɗiɗi
ceerno boyi soh ko ɗum ɗo tigi walla guelajo soh ko ɗum ɗo tigi wonno kabaruji men e coftal balɗi toon to leydi Espagne. a jarama seydi ba en duttoto tigi to dowla France kalen tigi haala oɗo pooɗe ndure baɗɗo tigi e jaɓɓe ha tirde coupe de la ligue mo dowla France. seydi soh ceerno guelajo soh en mbawa gaynude kabaruji ɗi tawa en kalani ko fati coupe de la ligue mo dowla France juɓɓinaɗi ñande aset capanɗe tati e goho mbo hitandu ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati toon to wuuro Bordeaux. coupe de la ligue walla final coupe de la ligue fottinno ko oɗo équipe biyeteɗo PSG e wondude Monaco ko PSG heeɓi folde Monaco loggi tati e ndiga ko ngol ɗo watti laabi joyi deggotirɗe ko PSG ene ƴefta oɗo coupe taw kadi wiyeteɗo ko coupe de la ligue mo dowla France ko ɓuri teskinde hen en jii wonde koɓe wadɓe ko wiyete arbitrage vidéo caggal kay nde ɓe joui ha woni hojomaji jonɗi en jii tigui tigui oɗo arbitre central siftino penalty gam hokkude oɗo équipe biyeteɗo PSG taw kadi ko assistance vidéo heeɓi haalandemo wonde ko penalty caggal nde oɗo équipe PSG marki premier but taw kadi ko oɗo arbitrage vidéo heeɓi tirde ko wiyete penalty ɓe jehino haaɓe jetti hojomaji capanɗe tati e jeetati ko nden kay oɗo équipe biyeteɗo Monaco heeɓi markude bi goto hawri loggi ɗiɗi e gotel nde ɓe gayni haaɓe jetti milieu de terrain ko nden kay assistance vidéo heeɓi haalande oɗo biyeteɗo arbitre central gam but mo oɗo équipe Monaco marki wona kay but ene waɗi hors-jeu ko nden kay ɓe mbaɗi annulé oɗon but ko nden noon ɓe mbaɗi annulé oɗon but haalaluji kewɗi jalti hen walla wiyeteɗi polémique ko fate arbitrage vidéo gam fotani wonde ha joni dey ko ɗum tagani PSG kañum kay marki bituji tati ko kañum tigui heeɓi folde Monaco ɗum noon ko PSG kadi nawi ndeɗo hitande ko wiyete coupe de la ligue mo dowla France. ceerno boye soh walla ceerno guelajo soh ko ɗum ɗo tigui wonno kabaruji men e coftal balɗi e dowla France ko fati coupe de la ligue mo dowla France yo jaam Allah hiran en. amin seydi ba ina wonata ko kañum tigi jogori wonde toɓɓere meɗen caggal kabaruji sen gummima to dowla France ma en kal tigi haala juncudi Premier League dowla anglaise taw tigi ko ñalawma capanɗe tati e ɗiɗaɓo Liverpool ko kañum tigi fooli Crystal Palace e dingral mum loggi ɗiɗi e gotel. Leicester City fi Brighton e dingral mum loggi ɗiɗi e ndiga. Manchester United ko kañum tigi jabbino Swansea City ko Manchester United fooli ɓe tigi loggi ɗiɗi e ndiga. Newcastle jabbinoma Huddersfield ko Newcastle fooli loggel gotel e ndiga. Watford e Bournemouth mbaddi ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi. West Bromwich ko kañum tigi jabbino Burnley ko Burnley fiɓe tigi e nder galle mabɓe loggi ɗiɗi e gotel. West Ham jabbinoma Southampton ko West Ham fooli loggi tati e ndiga. Manchester City fi Everton e dingral mum loggi tati e gotel. Arsenal ko kañum tigi jabbino Stoke City ko Arsenal fooli loggi tati e ndiga. Chelsea ko kañum tigi jabbino Tottenham ko Tottenham fiɓe tigi e nder dingral mabɓe loggi tati e gotel. Garen e deggotiral ngal Manchester City ko kañum tigi ardi deggotiral championnat mo dowla Angleterre ene jogui toɓɓe capanɗe jeetati e joyi. Manchester United rewi hen no jogui toɓɓe capanɗe jeegom e jeetati. Liverpool toɓɓe capanɗe jeegom e jeegom. Tottenham toɓɓe capanɗe jeegom e nayyi. Chelsea capanɗe joyi e jeegom toɓɓere jogui. Southampton Stoke City West Bromwich ne tawe e zone de relégation. sen gummima to dowla Angleterre ma en bismo ceerno Bouye Sow ko fate Bundesliga mo dowla Allemagne. Allah jaramo a jaramo guelaje Moussa Sow jaam ñalle maɗa jaam ñalle moɗon weltare ɓiɓɓe fulɓe en andu diine ma heblo sukaɓe Afrique eɗen gone kabaruji meɗen coftal balli 28e journée toon to dowla Allemagne Hoffenheim jaɓɓino Leipzig ko Leipzig fiɓe loggitate ɗiɗi. Bayer Leverkusen jaɓɓino ko FC Augsburg ko ɗekki ndiga e ndiga. Stuttgart jaɓɓino ko Hamburg ko ɗekki gotel e gotel. Hoffenheim jaɓɓino Cologne ko Hoffenheim fiɓe loggi jeegom e ndiga. Schalke 04 jaɓɓino Fribourg ko Schalke 04 fiɓe loggi ɗiɗi e ndiga.
Bayar Dominique Dortmund ko do Bayar tigi samtiɓe hello musugo e hakkille loggi jeegom e ndiga Hertha Berlin jaɓɓino Wolfsburg ko ɗekki ndiga e ndiga Werder de Bremen jaɓɓino ko Francfort ko Werder de Bremen fiiɓe loggi ɗiɗi e gotel Mainz 05 jaɓɓino ko Borussia Mönchengladbach ko ɗekki ndiga e ndiga e gardini doggol ngol ko Bayern ardi ha joni ene jogui toɓɓe capanɗe jeegom e jeenayyi rewen ko Schalke 04 ene jogui toɓɓe capanjoyi e ɗiɗi rewen ko Borussia Dortmund ene jogui toɓɓe capanɗe nayyi e jeetati ko ɗum ɗo wonno ko tongannoɗen men kabaruji men toon to dowla Allemagne Guelaji Moussa Sow mi hokkitma ɓoggol ngol Allah jarama ceerno Bouye Sow sen gumima to dowla Allemagne ma en jatigi ha to Italie kalen haala Serie A mo dowla Italie Allah jaramo a jaramo Guelaji Moussa Sow mi arte maɗa ha joni 29e journée toon to championnat Italie dowla Italie Bologne jaɓɓino ko AS Roma ko ɗekki gotel e gotel Cagliari jaɓɓino ko Torino fiiɓe loggi nayyi e ndiga Atalanta jaɓɓino Udinese ko Atalanta fiiɓe loggi ɗiɗi e ndiga Genoa jaɓɓino Spal ko ɗekki gotel e gotel Inter de Milan jaɓɓino Las Verona ko Inter de Milan fiiɓe loggi tati e ɗiɗi e ndiga Lazio jaɓɓino ko Benevento ko Lazio fiiɓe loggi jeegom e ɗiɗi Florentina jaɓɓino Caraton ko Florentina fiiɓe loggi ɗiɗi e ndiga Chievo Vérone jaɓɓino Sampdoria de Gênes ko Chievo Vérone fiiɓe loggi ɗiɗi e gotel Juventus jaɓɓino ko Milan ko Juventus fiiɓe loggi tati e gotel eɗen mbiya Juventus ne heblani sigi Real Madrid talata paaɗo o so Allah haaji mo Ligue des Champions Sassuolo jaɓɓino Napoli ko ɗekki gotel e gotel e gardini doggol ngol ko Juventus ardi ha joni ene jogui toɓɓe capanɗe jeeɗiɗi e jeetati rewi hen ko Napoli ene jogui toɓɓe capanɗe jeeɗiɗi e nayyi rewi hen ko AS Roma ene jogui toɓɓe capanɗe jeegom ko ɗum ɗo wonno ko tonganɗen men kabaruji men e coftal ɓalli Guelaji Moussa Sow à vous l'antenne Allah jarama ceerno Bouye Sow sen gumima to dowla Italie ma en kal tigi haala juncude championnat mo dowla Portugal taw tigi ko ñalawma nogas e jeetaɓijo Deportivo Aves ko kañum tigi jaɓɓino Victoria Setúbal ko Victoria Setúbal fiiɓe e galle mabɓe loggi nayyi e gotel Maritimo kañum tigi jaɓɓino Firenze ko Maritimo fooli loggi nayyi e gotel Rio Aves jaɓɓinoma Estoril ko Rio Aves fooli loggi ɗiɗi e ndiga Boa Vista e Tondela mbaddi ko ɗekki gotel e gotel Pacos Vieira ko kañum tigi jaɓɓino Chaves ko Pacos Vieira fooli tigi loggi ɗiɗi e gotel Portimonense ko kañum tigi jaɓɓino Moreirense ko Portimonense fooli tigi loggi nayyi e tati Benfica kañum tigi jaɓɓino Victoria Guimares ko Benfica fooli loggi ɗiɗi e ndiga Sporting Praga ko kañum tigi jaɓɓino Sporting Lisbon ko Sporting Praga fooli loggel gotel e ndiga hande jamdi sappo e jeenayyi Belenenses ma jabbo FC Porto garen tigi e deggotiral ngal Benfica ardino jogui toɓɓe capanɗe jeegom e gotel FC Porto toɓɓe capanɗe jeeɗiɗi Benfica jafoɗon ne jogui toɓɓe capanɗe jeeɗiɗi e goho FC Porto toɓɓe capanɗe jeeɗiɗi e Sporting Lisbon toɓɓe capanɗe jeegom e joyyi Sporting Praga toɓɓe capanɗe jeegom e nayyi Rio Aves toɓɓe capanɗe nayyi e tati Firenze e Estoril goni ha joni koye zone de relégation musidɓe tedduɓe ko oɗo kabaru tigui jogorɗen uddirde kumpital men ñalawma hande o en jetti noon kala mo ganduɗa wonde waɗino tigui junggo muɗum ha kumpital ngal wawi latade guila e wonannoɓe men e diwanuji ɗi ceerno Saydou Ba to France Espagne ceerno Djiby Dieng to Togo Allemagne Italie ceerno Bouye Sow dokkodiren aadi so yiiɗi Allah ñande amde e jeenayyi setto hade nden yo jaam Allah jogo mon jogo min gonen e jaam on jarama